Assalamu alaikum bandirabe min calmini on min gari do en e radio kokoriko ko salminde on e andinde on kadi ko do tan min goni yidde wadde ko weli gendindi ko weli lenyol ngol tawa kadi gede men kewde de nganduden ko dam woni ngurdam gila e adaji meden ha e dineji meden ha e ngodani meden tawa eɗen mbawa yewtidde tawa jewdirɗen go haqqillaji tawa goto fof ne adda miijo mum miijo ganduɗa natta leñol ngol tawa kadi goto fof ne yiito hen hoore mum ene famani kadi ko kañum jeeyi adda hen ko wawi ko wallata ko nafata ko ɗum tan woni komin jiiɗi waɗande on ene jeeya e gueɗe meɗen ɗe poɗɗen toppitade neɗɗakal meɗen wonnoon neɗɗo so neɗɗo wiyama ko neɗɗo tan eɗen janana rokkama koko tiiɗi saabu adama ne wiyano ko neɗɗo o nelda e dow leydi Allah wi ko kanko lomti ɗum e dow leydi enen noon ken ɓiɓɓe adama alay saago gurnameje meɗen mbawa rendude te ko hodduɓe mbaddata kono kadi ko hodduɓe mbaddata ko moƴƴi hakkude mumen ko hodduɓe kadi kewi waddude ko hanani hakkude mumen kono noon neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri bandum wawa dañde ko ɓuuri koddi ɗum wawa dañde ko ɓuuri leñol mum wawa dañde ko ɓuuri wuuro mum wawa dañde ko ɓuuri ɗemgal mum wawa dañde ko ɓuuri leydi mum wawa dañde ko ɓuuri neɗɗan kagal dege noon enen ɓeɗo wondoɓe ɓe Allah waɗi eɗen gondi e saahaji meɗen foti koye guure foti koye ɗanle ewa foti koye jolgo hay sanno koye oto e ɗanle eɗen poti muñodirde hakkude meɗen wonnoon kala ko yiya ari koko yetti kala ko soyna mbiyan noon koko yetti kala ko yettini kadi koko yawti yawta ɓe ɗacca en walla ɗaccen ɗumen ɗum firti ko goto men foof ma so wonno ko ɗangal jomum jippo e ngo wuuro oye yawta e oɗo so tawi ko gurdam wonno one wawi yaade oye kadi heddo ndege noon yimɓe yo ñamlodir ko moƴƴi yo jokkodir ko moƴƴi yo mbaddu ko moƴƴi tawa ɓiɓɓe meɗen janggo e jaam ɗe leñol men kureji men goto ɗum fof ne wawa miijade hakkude kaari e kaari de nde ɓe jonta e zaman mabɓe he koɓe nandirɓe soɓe lurodiri tan ɓe lurodirta koko wonata nafoore ley e wuuro ngo so tawi wona mabɓe jumɗo ko yiɗi wadde ko e ko yiɗi haalde ko wona nafoore gendi ndi wona nafoore leydi ndi wona nafoore ɗemgal ngal walla wona nafoore wuuro ngo aha ɗon jomumen donkani waddude donkani haaldude waddunde noon wona ƴeftude jambe ɗe pindira waddunde wona ƴeftude konguɗi mawɗi goto fof ne yenna goɗɗo on en yenna goɗɗo on ko ganduɗa janggo jaam so jottimo hoore mum wona ɗum nimsa ene haala konguɗi ɗi ganduɗa ɗi jooɗani e nder hunuko ɓi o ene heeɗi walla tanum o ene heeɗi walla mawnum o ene heeɗi kanko e hoore makko kadi omo heeɗi ɗum ɗo ko souvenirji musde e sarɗa jomum gadduɗi haadi ko nafoore wiya ko enen fof koye laana jolɗen laana kane kadi yiɗa koko yo joofo e dow jaam so tawi hunde ari ndenden tan mbadden jugden ƴeweɗɗo gongo o heedi ƴeften gongo o kono hay goto e meɗen fotani e guure men he yennude goɗɗo on ewa wasde saabu wasde nandirde walla saabu darajuji aduna saabu enen ndenni guesa guesa ba ko guesa walo walla ko guesa maaro eɓa namdi ndiyam eɓa namdi engrais eɓe namdi noba fewnira ene namdi ñalawmo dawol ƴeftete e ɓeɗo dawata e galle men ko yimɓe joyo ga ko sappo ga ko nayo ɗo ko neɗɗo goto ndege noon so wuuro ngo rendi ɓe gandi guesa ba ko kamɓe fof ndendiba
min jiɗi tan gesa ba fo yaara yeeso, te kamɓe fof ɓe ummoto laawol gootol, ba rosde laawol gootol, ba hunnode laawol gootol, kadi ba soñde laawol gootol. Joomum daña hen maaro mum, joomum daña hen gooƴi mum, huɗo mum, ko rokkoye nayi mum. Daga noon enen ɓeeɗo fof eɗen poti wallodirde. Min de mi yii e leƴƴi sarakulleɓe, e leƴƴi woɗɓe hewɓe hewɓe hewɓe, kamɓe ko mawɗo tan jogi konngol. Kala ko mawɗo o haali ko ɗum heddiɓe kaalata. Sukaaɓe ngala konngude yeeso mawɓe, ko mawɗo wi ko taƴi, hirande galla ko wootere ko mawɗo o tan jogi. Heddi noon gooto fof ko yiɗi wadde e nder hoore mum e nder mum fof, tawa kadi ko gite keddiɗɗe paket ene wawi wadde. Kono hirande kam ko wootere, so ne weli kone wootere, so ne metti kone wootere. E galle sarakulleɓe, so ne yiɗi jehon ɗo ene dembankaade en, fayno mudeede en, gallaade en, fayon tiyaabu en, fayon mannayel en, payon geɗe gure ɗo ɓe ngoni fof, gure mumɓe tedduɗe, jiyata galle o ko gooto, wona o mahi nde ɗo huɓeere ɓuri oɗo en, walla oɗo ɗannimo ɓuri oɗo, walla on joƴi, walla oɗon haa ala, kamɓe ko gooto tato jogi konngol. Ko ɗum waɗi sarakulleɓe gurnam mum, ko ɗum gurnam korndolli, ko gurnam mbaɗɗam organisé en feewi. Koɓe tiinniɓe koye maɓɓe, koɓe waawɓe koye maɓɓe, koɓe jo fimde en. Soɓe kaali, soɓe kaaldi, ɓe pirtata. Eɓe ndari, eɓe ndarani leydi maɓɓe, ɓe ndarani koreeji maɓɓe, kala ɗo ɓe ndenni. Hay sanno ko tan mo jibinaani e nder wuro he ene jogii tan, koɓe mbaawi waɗan ɗum kala lewru, kala hitaande, koɓe ndokkata ɗum, koɓe ndokkata joomum ko ñaamata, ko yarata. So ɓe njiɗi ɗannaade, eɓe jogii no ɓe ndendirta, ɓe ndenda haalisaaji, wooda mo ɓe ngaddi. Hay so yehii ruttaamo, ɓe tampata, ɓe ngitta kadi mbaɗa ɗum. Oon ne kadi so ari janngo e jam, ko noon ɓe mballita wuro maɓɓe. Eɓe ndenndi, eɓe paamondiri, eɓe njooɗi nguurndam, nguurndam ɗam ngannduɗaa haalpulaare ne poti wattude hen haqqille, ngannda sarakulleɓe koye daɓɓe njiya e bange jogaade mawɗo. Leñol fof noon ngol alaa mawɗo. Mo ngannduɗaa fof wiyata min ko baaba mi wiitata, walla ko taana wiya. Hay aduna jooni o ni, hay gooto hen sohlaade ko baaba mum haalata, sabu enen ne mbattii ɗannaade. Nden ko demal, nden ko ngesa, nden ko gaynaako, baabiraaɗo jogii ɗum, kañum waɗantuma dewgal, kañum waɗantuma fof fof fof. Jooni noon aan mbiyataa ko aan mayi huɓeere ma, aan addi oto ma, aan ɗanto, aan rokkata. Hannde konngol baaba e konngol yumo fof nattii heggee meeɗen. Kala ko baaba hannde ne haala wiyataa ɗacce haa wara naamdo ɗon. Ahay kaari minen de min njinnoo waɗde ni. Walla ni hen saaji ɓe cuusaa haalde hay huunde, wonon ɓiɗɗo hankkandi ne haali wattii ɗannaade tan ne abda. Yiitiima hoore mum sikkata ko kañum wuurni jinnaaɓe. Ko wii fof ko ɗum. Ndega noon ɗum ɗo waɗi hannde leyɗeele men e gure meeɗen ko heewi hen, koko waylitii, ko heewi hen, koko soofi. Ɗum ɗon noon tagi nde yimɓe ngoppi hankkandi ne konngol baaba e konngol nen e konngol baabiraaɓe sawni, konngol wuro, konngol digiral. Hankkandi kala mo memɗa, kala mo kaalɗa, wiyata ko maana omaa ɗoɗo laamu, wiyata ɗo jooni kone hollumaa ne jogii jawdi, wiyanmaa ɗo ko maa ƴeew avocat, wiyanmaa ɗo jooni ko maa njoɓaa. Nguurnam woodi, kono enɗam woodaani ko taƴaɗam haa boɗi, haa gooto yiɗaa goɗɗo. Hay so ɓiɓɓe ɗiɗo yumma njiidi yumma e baaba, so o waawi dañde hun tan, o e dañaani wiyete koye ko ɓoccoone. Foti noon ko mawɗo, foti kanko waawno o nattii waawde, walla ni ko baawnoɗo doole ɗe wonɗo kaaɗi. Allah ne waawi de taw kanko remata to wuro to, kanko rewa e nayi he, kanko yarnata ɗi e woyndu. Kono aan jahoo caggal leydi o, hay sanno ko ɗo ɓuri ɓallaade. So tawii tan aɗa nelda, hay sanno ujunaaje walla ujunaaje ɗiɗi par lewru, so a artii wiyete ko aan woni kilifa. Ɓe mbiyata aha, jom galle o artii, aha, kanko e hoore makko o yiitoo, mo famɗiki, o yiitoo, omo yawa. Rewɓe makko njiitoo, gorko mumen ko jawaaɓe. Aan ngara ngaddanaa debbo maa comci, ngaddanaa ɓiɓɓe maa comci, ngaddaa oto, aan kandi ne ɓanndu maa ene yooɗi, ene feewi. Ewa yimɓe ne ngara ne mbaɗmaa batuuji, en defee ko ñaamee, en defee ko yare. Kanko noon jaggirɗam tan kono ɓoccoone ni, sabu mon ɗoone galle o ɗannaaki. Ete so tawii wiyaamo galle ko galle, wonaa kamɓe ɗanniiɓe ɓee, wonaa cuuɗiɗi maa ɗum toon ɗi, walla kuɓeeje maa ɗum toon ɗi, ko kamɓe wonɓe e ndeer gure men ɓee. Ɓe ngannduɗaa so tawii batu noddaamo ne nooto, so maayɗo maayi ene ubboyaa ɗum. So tawii innde waɗi, ene innoya. So dewgal waɗi, ene ndaro. So gese ngari, ene ndemoya. So tukaaji caami, ene cop. So tawii wonko defete, ngadduyaa leɗɗe. Ene ndewee jawdi meeɗen jamma e ñalawma. Ene ndeenen koɗorɗe men. Sanna ɓeeɗo ngalaano toon, en mbaawiiɗe ɗen jogii galle. Ɓeeɗo so ngalaano toon, en mbaawiiɗe ɗen jogii nokku. Ko ɓeeɗo ndaraniyan toon, ko ɓeeɗo ngoni wuurɓe wonɓe toon. E watteene kadi hotaye gooto men sikku buur sappo mum ɗum, walla ujunnaaje sappo mum ɗi, walla ujunnaaje noogaas ɗi, nelataɓe ɗi. Ɗum ɗon ne waawi yonde ɓe, ɗum ɗon yonataaɓe koye huunde. Wallahi so a wonee galle,
ayino laaru iftirte ayino lamdum iftirte ay masala gondo hakkunde beedo yimbe meden wonbe gure men e kureji mum ay deedo ende men debe jokkata maydo mayam biya gor fooda pass mum yaha dum do en wonbe ladde gay en haysere nindi khalis en gandi ko buri en waddi ko feewi kambe buri en wonde e neema takkundire jinnam men yumma e baba kalen mo yumma woni gondo yumma timmudo wala baba timmudo tan way fondude bibbe men kono hankani ne wayliibe no be baylurini hankani ndokki kongol ndokki gonga ndokki mangu tan ko dannido jaho mo ne nelda kala lewlu o o ga kay jekira ko huwere sa funuma wadu wutel gode chorna dum defta debbo mun chorna dum haysan basse mun pirdan chorna dum chorna bikko mun padon may kon ngona don neemaaji maada ada holla wodbe sa funuma yaari wuti burdo yode woda mo ndokuda dum ndokka nyenyama e sa rokki nyenyama taw mawne nan don walla minya nan don has jodum dum sapo dañi odo wuti meda ne borna wuti jodo kono kany wonan may galle ar jaggi dum ko huwere ar jaggi dum ko boccode ar jaggi dum ala firti ar jaggi dum yida damnaade haydara be mbaawa anani ar jaggi dum hay huune baa fiwnde e der galle so tawi balal wadi ko an so tawi pendir ko an kala ko ay arde e der galle ko an sa sikki ko an wurni be do wonbe der gure men bandiraado a juumi kambe ngoni ko siru allah ko siru allah kadi reedi be gila nyaamdu mabbe ha yardu mabbe kala ko be ngari kambe wonbe e gure meden be yimbe men be dannaaki be ko allah jaggani be ko wana ko nelde tendo ko ngartiren haqillaaji men ngitten yow e ko e men e kala biyaado ni wiyabe bonni jawdam mi rokki be bonni ko min mayde hubere ko min mayde suudu min nyammintam min wuri mo min jogimo neddo hay goto wa jogade hay goto jogi neddo ko allah allah tan woni jogi neddo rokka dum ko nyaami rokka dum ko yeri heddino ko himbe fo dannota kono kadi so tawi dañama himbe fo kadi njoddota kono so woni no buural no yidira tigirigirigiri joddade mbadde gomuji ene jaade jamaaji ene nyaami ubbida maybe en inne e dew e inde ene kuma dewle wuro ene weli kala ko nana golfonia kon non bandirabe so tawen yewi han gure de ko jewu wonno ko mawndabe tampube e minnaabe tampube be ganda golle musde gule kewki donka e heege kadi heege ngene ganduda do wona heege jomene nyaamane kara kono won ko foftata e neddo ha faya wona tan sabon jogi marum wala jogi gawdum wala soriya yaabo mum woni ko wawno be jogaki berde de ko be woni ton ko fof yimbe gonde yawuji so mi yimbe ngari kambe ne hakillaaji mabbe ne miijo haanino kambe gonno do haanino e mbaawi dum e jogi berde kono non won mawdo goto mo nan min wiya so tawi ayi ka wawa walla ka ala ko cabbitali baranma bandiraabe jinmi ko batten hakilli enen yimbe men wonbe gure men be dokkudiren mabbe holaare kala ko dum gummini jaadene mabbe pewjidene mabbe kambe gonton de enen galleji men so be galano galle tan hande galleji pusi so be galano galleji tan bamni batti nyallude hen ko beere so hodaka bonat ewa ndike non alay sagon dokkon be respe dokkon be teddugal gan non do sanno wonana kambe ba wiide galle daron to duubi te duubi ne a artani haysa wadi haysa mahi galle kan e khalis a uddi so hodaka tan bonat ma baafi gujjam ma baafi kili ma hodurdi firi ma heli galle wadi galle wonbe galle hayso neddil gotil non on jogi galle enen kay ko en yaabe tan en danni eden yewo ya eden bittuya kono ko allah rokkat en ko enen ne hoto kaasi den wallude hen bandira meden kala neddo nyaamde basaru ko dum wutemoji basaru ko dum neman woni nja ha hidan larmay biya so tay ko moddi berna wiya habar hajjuno ya mawnam wala bar hajjuno ya nenam bar hajjuno ya babu tawa non der sudmu wertoton ko tagal wala wertoko dagu hin wala biyum nan don ala fade wala biyum nan don ala wudere hundum wala ala hay fabion do won non dungu demu mala chumci ala hay hun yefta khalisa kewdi biya bar nawa mawnam wala bar nawa minyam wala bar nawa kaaw wala bar nawa baba mak ha wi anawi dum ko yengo yengo dum ko mawdi kinare dum ko hollitaare kono wonko woni der ko podda wadande joomu buri yaade makka sonna dum moto pompe ni jogi sabbe mum fay hen wala mum gasana dum woydu ene jogen wada hen wala ndoka dum nyaama kane bibbe mum dum do buri hewde barke e wiida ra jefta khalisa cewdi ara yaha makka ara rega nyamaali atiminaani ko woni do mahado dum non bandiraabe wonde do yewta tan dum ngaddan non e yewtri wiete go rendo men gonaki men ha lawol gongol so Allah jabi ma en gewtu goto men fo kadi
adda yende mum inshallah taala njaafudon bandiraaɓe on njaaraama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min njaaraama halal gonngol so Allah jaɓi. Thank you.